ko welema mawɗo hannde jooɗodade men ɗo henna e Mariatou Sam eɗen mbawi wiide mataw gonɗen koye e wattude nde tawno en mbaddino e makko yewtere ma won hannde lebbi 7 kono noon neɗɗo fewjat Allah waɗat yewtere nde mataw woodi no sifori ko ɗum saabi hannde jiɗɗen wattude makko ko welema mawɗo noon joddade e makko ɗo nde tawno neɗɗo hay sinno ko minta ɗiɗi so itti ɗum e saaha muɗum tottima tan tottima mana ko heewi. Mariatou Sam bisimilla ma e Windere TV taw koye émission biteɗo o Sénégal men e ko ardi foof calmina bandiraɓe. ko noon tigui assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuhu daren ko Windere TV on calminama goto e moon kala inde muɗum ɓe mbaadi yettode mum no o wini ko wonini en beelamma fuccide renno ngo walla daariyankoɓe Windere TV Oumar Doro Koumi mi salminima kadi mi weltanimama wonani kam beelamma huccidde maɗo e Windere TV. ko welema mawɗo min hooram joddade maɗo en Mariatou Sam so tawi en duttima caggal seeɗa wiide e Mariatou duuɓi mum 7 ha duuɓi mum 25 somin gonno yiilade e Mariatou e hol tumbere nde min jiitat ɗum. duuɓam 7 ha fayi duuɓam 25 mbeɗa wawi wiide mi jangguide tuggandemi duuɓi 7 ha fayi duuɓi 15 nden gaccumi jangde à l'âge de 15 ans nden gaccumi jangde c'était en 2005 nden gaccumi jangde kanmi noon koye semde nde tawno ɗen gandi nden taw bewre nden hen neritaniraɗo ndine hen et tout machallah bon mi wiyatno mi wawa janggude musidɗam wiya vraiment an aɗa wawi janggude gonɗa ka yiiɗa kono noon vraiment mi yiiɗa kanko wiyatno kam Katilina no mbawnomi wawde ñantade ne aussi no ñantagal wonno jangde hay goto daɗatama salminimi noon kanko woni monsieur Sy mi salminima de passage ɗum noon machallah en janggui ha ɗon bon neɗɗo noon kala ko jiiɗani wat tan ko yiiɗi aussi ko suuɓi to jiiɗami ɗo wonno ko tanam nehi kam nehami koye beyi nehami koye baali nehami koye nayyi kadi tanam ko pullo à 100% ko jawnomi ko titoriɗo ko woni ko mi duwani moom to woni to Saare Gongo yo Allah jurmamo yafoma kodi Mouride Ousmane Samba Malaɗo carriére Nalla Badiane donc mi salminima nde tawno somi waɗa haala mum ɓerdam ni hecciɗe nde tawno ko kanko gandumi ko kanko nehi kam vraiment kanko somi sa ƴeewi Mariatou andi ko heewi e culture o rek koye kanko nde tawno sa nani wutte cuƴƴo sa nani wutte faata sa nani Kardiata Yaya sa nani Jawe Tunte sa nawi ñaƴi en bafi en ɗum ɗon fof koye makko gandumi sa teskimi somi teskima walla guiƴam men sa namdima guila mbaɗa famde min ko noon mbami sa teskima hayso nden so woodi mayɗo ko somin jaaha duwaw a meeɗiɗo boban yaha duwaw ko min darotomi duwo ɓe mbi an gonɗa tan ka hersata an a hersatade inde aussi ko noon ɗum fof ko min haalata ɓe mbiyami an Allah mi andata ɗum tan kono an a wona ana ɗo paaɗa mi dina hen ni faade ɗo Allah waɗi radio ji ne jalta vraiment kala noon e jimol fulɓe ngol ganduɗa yo babiraɓe yo yummiraɓe ɓoygol ala hen gol mi wawa par ce que mbaɗa yiiɗi ɗum ko noon mbami mbaɗa yiiɗi ɗum rek hewɓe noon cikkata mataw ko yidde tinede walla goɗɗum non min mbaɗa yiiɗi ko am rek mbaɗa yiiɗi ko am heddoto noon mbaɗa jilli hen ko goɗɗum ko woni modernisation mais j'adore min ko gonmi ko avant tout sa yi Mariatou Sam bon so ñantima pulago mbiya ko ɗo no wawi somi ñantima to banggal gongal ko ɗon mbawa mi pulago ɗo noon machallah mbaɗa yiiɗi eɗen jeeya saaha fof neɗɗo aña hersa wonde hollide ko woni ko par ce que eɗen gandi woni yimɓe soɓe naate teeri o ɓe kasata e innitorade koɓe fulɓe ɗum noon mbaɗa fela ɗon yimɓeɓe kala ko neɗɗo woni kala ko gonɗa kala ne jilloyɗa to jeeyaho to ɓoye judde ka jalto noon mbiyata ni kala ko ɓowli jeeya he kosam kala ko jilleɗa e mabɓe ɓoye judde ka jalto e mabɓe sa jilli eɓe jiida e ma soɓe kaala hunde ɓe mbiyanma ko ya joño a jiida e mabɓe par ce que woni ko an famille an wonani famille mabɓe ɗum noon tinnodiren Mariatou Sam ko noon wano somi mbinoma hannde holno garduɗa e média holko mbiyata ko noon tigui mi weltanimama ɗon holno Mariatou Sam arde e média bon Mariatou Sam arde e média ko Mariatou wonno ko auditrice kala radio bon tugganma ko RTS Matam nden wonno Timtimol FM nden ko toon wonno ha Allah waɗi radio Sande Fouta yalti radio Dunga FM yalti gonnom ko auditrice mbaɗa nodda Allah waɗi Basam Bocar misala leñol mi salminama de passage nde tawno ko gorko pullo moƴƴo gorko pullo min mo wona hansidam vraiment aɗa andi so neɗɗo yiɗima tan o yiɗat hollirde ko gonɗa ko aussi par ce que heewi gonɗa e neɗɗo o omo andi an aɗa jogui opportunité dañde hunde mais o wona e fiidema ha yimɓeɓe mbasa teskadema mais o wi an aɗa jogui ti a une belle voix aɗa foti jogade aɗa jogui voix radio nden woni Dunga FM yalti kono kam Dunga FM gonmi toon Allah woni toon ko Allah haaji gummimi Dunga FM faatumi RTS Matam woni RTS Matam min Amadou Aliou Sy gonno toon min gonno toon émission 22h ha 1h du matin
émission belɗo machallah Allah waɗi gummimi toon patumi timtimol mais juutani taw hankadi mi yiiɗi ɗuminde mi yiiɗi yaade hankadi bon Maɗa Samb aussi haɗum jillodire nde gonmi RTS Matam men nde gonmi timtimol nde mbaɗa yeeyanno des produits haadi Sow mi salminamo de passage vraiment on ene yimi nde Maɗa Samb dal woni komi 12 métier sa ari kadi to cañgol darabuji kadi Maɗa Samb ɗum ɗon kadi ko métier mum aussi vraiment mbiɗa waɗanno ɗum ɗon Allah waɗi mi woni toon ha Allah waɗi jaam mbi min hankadi jimi tan ko yaade Dakar. Holko wonno fandare maɗa exactement e arde e média saabu neɗɗo kala kaɗa huccana tawan won fandare joguiɗa hen ko wonno objectif maɗa exactement e won saaha? Objectif am ko ni lelori parce que toujours eɗen nana mbiyen enen en ngala haydara ken daɗaɓe et tout par ce que ɓe mbi diine cikkumi hay ɗemgal ni ko sukaɓe mbawi ɓamtude hunde ko cuhlel wawi hokkude hunde fayida mum ko cuhlel wawi hokkude hunde fulla mum ko cuhlel wawi hokkude hunde ko ganduɗa ko foti ko hebde par ce que wonto cuhlel yiyete so mawɗo o yiyama ɗon so cuhlel ngel yiyama tan ko mawɗo ko cuhlel ngel tottete wona mawɗo par ce que cuhlel ngel wiyete ɓuuri yodude hen ko ni ɗum ardi nannimi hen ko yidde ko gonmi yidde jingude par ce que neɗɗo wawi jingude tan koto heedi ɗo min aussi ɓaata ko ɗon Allah hennim ko ɗon mbawmi jingude Oumar beele weɓaninoma arde radio nde tawno radio ko nokku mo ganduɗa walla média ko nokku mo ganduɗa ko nokku tufde eywa to banggue e jinnaɓe to banggue e enɗam walla to banggue esiraɓe e banggue to leñol eko nandi hen eko nandi hen beele weɓaninoma nde jaaɗa toon waɗani caɗele nanani e konnguɗi ɗi ganduɗa sa nani ɗi welatama wiyede ɓi kaari o de hande o ko ƴettude koyngal man borjude o mona ɗo o waɗa ñalla ɗo o wala ɗa o mona haala e radio ji est ce que weɓaninoma holno gurdunɗa e on saaha e ɗam ɗon gurdam kesam ewa aɗa andi nde ƴettumi hankkadi mbaɗa fayi Dakar nde wonno ko yiddam nenam no haadema e arde Dakar nde gonduɗa toon Fouta nde holno gurdunɗa hen e an bandiraɓe sehilaɓe no gurdumi hen a nanat hunde fof ma wiye ka debbo surtout aɗa andi enen Fouta eɗen jogui leƴƴi men go fof ɗum ɗon foti ko ɗo foti hadde ko ɗo foti hadde sa nani jawonɗo wiyete jawduma to jeeya radio walla jawonɗo jeeya ɗum ɗo wonko jeeyi on ko jeeya hewɓe mais min ɓe gandu tan min ko min ƴetti ko choix am mbaɗa yiɗi min hande gonmi nde ndesami e suudam mi noddanno radio ji et tout hewɓe ne ganduno kam mais affaire o waɗino probléme aji par ce que ma wiye an ko nawma radio an ko an de jeeya ɗum ɗo par ce que tan garti tan seeɗa hay en yettoya toon e ñeñagal ña heccanke ɓe mbi mbaɗa yaha mbaɗa waɗoya min jogoto micro central minema mais ɓe mbi holi min hol ɗum ɗon pourquoi waɗa ngabboya mbaɗa jaggo micro mbimi ala nen wona mbaɗa ngabboye mbaɗa manta yimɓe walla goɗɗum c'est juste ko waɗa présenté arɓe et tout c'est ça eyyi kono ha joni ɓe mbi ko a daro toon aɗa manta yimɓe iwi to wucce ga mbi min wona manto mi wawa mantude ni sa par ce que wonɓe ganda kala ko jiiɗa won jeyɓe ɗum enen noon ko noon mbaɗen haade meɗen haade mi sikka yimɓe foof sa fuɗɗima e hunde tan haade jinnanmaɓe pamde ne heewi wadde saɗede seeɗa Oumar voilà hande Mariatou Samb aɗa jeeya e yimɓe ɓurɓe andede e TikTok to banggue e monde Pulaar holno Mariata yaniri e réseaux sociaux ha hande yimɓe heɓen teski ɗum to banggue TikTok machallah nde jimi TikTok première fois nde mi famano ni holko woni TikTok to jiiɗa ham ɗo mbaɗa sooɓi seeɗa hayso coggol ngol won ala to yetti début ɗo mi nando TikTok mi waɗa essayé mais fewani mbaɗa andi fewani après woodi waɗɓe commentaire mbiya hanma wadde en Pulaar mais aɗa hunde a yahaɗa aɗa ɓooya aɗa jogo hen gandal mum aɗa yahaɗa aɗa jogo hen gandal mum ɗo joni eɗe mbaɗa mes 131 000 abonnés 139 000 elle abonnés plus 1 million et quelques aim ɗum ɗon mi dañi ɗum ɗon ko yidde aussi en dañi hen ko heewi noon ko heewi wallahi lazim par ce que neɗɗo o ene yiima par ce que mi waɗi hen mi meeɗi wadde hen goto souhaité joyeux anniversaire ko ñanden kalnami ko joom suudu ceerno Sama Somo Rabbi mbaɗannomi souhaité un joyeux anniversaire par ce que wonɓe ganduɗa ko nande neɗɗo aɗa waɗa imité vidéo neɗɗo o welto wonɓe ganduɗa aɗa waɗa imité vidéo mabɓe wayata e mabɓe kono haydara ni tawi wadde imité vidéo neɗɗo min aɗa andi j'ai beaucoup de vues walla min won heeɓe ne itta vidéo jam ko mbaɗami ko no feewi te aɗa andi ɗum ɗo ko an o ko vidéo ma walla ko haala ma aɗa foti weltade kono neɗɗo neddata vidéo mbiya ko kaari de elle de ko kaari jiimi ko goto woni cillel mbay mi salminama de passage ñande mi waɗi vidéo goto mais o weltima il m'a envoyé 10 000 francs Wave ko tahi ɗum holko saabi ɗum ko yidde o waɗi kam encouragé kanko wiyani woy sayo won wiyoɓe joni hay awluɓe aɗa ñemti walla so awluɓe nangue mais min nanguirmi ɗum rek ko jinggol par ce que sa waɗi imité neɗɗo o ko kanko mballuɗa wona an hoorema gonga ni min ko visage am yahata hen
par ce que mi waɗino imité goto woni gorko debbo biyowo worɓe haalpulare mbaɗani jonge mi waɗi imité oɗon vidéo mais ala ko keddanami hen way kono min haali ɗum ni te c'est juste min kaali mbaɗi saaha mbaɗa waɗiɗo hunde c'est juste ko fijirde tan e jaleɗe yo jalno kono ɓe nanguirta ɗum maaro ko gonga walla ñemtina mayɗo ñemtinde mayɗo bonani ɓaɗa ñemtinani mayɗo woni ƴetto a ñemtinani mayɗo woni haala ko boni ñemtinɗa ko mayɗo ene findina surtout ñande mi waɗino imité deguen chimére yalla yurmomi yaafom woni yimɓe ɓe ganduɗa daaro neɗɗo e télé rek mbaɗamo jugé mbiya neɗɗo cegui ɗum ɗo makko ɗin juuti ko baɗɗo hefuji walla kanko de ko mesuji tan o moroto walla kanko poste o cegui ɗum ɗon ala ko yimɓeɓe garta hakkillaji mabɓe kala ko neɗɗo waɗi ko hoore muɗum min mi waɗi imité won waɗɓe hen message ko commenté an fota wadde oɗo imité o ko mayɗo gacce mum mais mayɗo ko haalani ko bone on koye wadde on koye tindini findinde yimɓe min aussi ko hen tan dewmi wona haydara yoɓe tinno minen waɗoɓe tiktok ɓe ganduno min tampi no fewi par ce que wadde tiktok wona noon mino noon Allah ne waɗi kam Oumar Doro komi machallah huno kam e hoorem yoɓe daara nenam noon ɓe gaccaɓe mino so mbeɗa waɗa vidéo tiktok mi janggata vidéo laabi ɗi laabi tati non non somi naati junjone tiktok mi yi vidéo tan mi waɗat